weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde eblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to gana funnague to gana hirnague to murtode cabbule to weelu demmabo to tufde kaƴela to tufde makam to liiguela deeɗe to weelu cayɗe to ngolo khalifa beelela gawdi to jabala julliji to murto ɗogala debayala adi ko on takkusan juula ha to nder galle alhaji oumar de ha to galle alpha demba oumar sy to ɓuural yero e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie direction générale de sécurité nationale ɓe mbaɗi jertago faade dendagal Mauritanie naɓe e wonɓe nder leydi he kala nde mbattata hakkillaji mumen no feewi ko fati e kutorgol téléphone aji mumen portable to leydi Sénégal ujunere temetere capanɗe jeegomo e jeegomo neɗɗo ñalawma hande o goto tawaɓe ne piɗa mboroso coronavirus yimɓe joyo kawre ladial to leydi Mali laamu transition ɓe kolliri tigui ɓe kolliri c'était fedde union africaine ɓe kolliri ɗumen tigui wonde eɓe keddi e délai nangganoɗo ko fati e sumgoji hoorejo leydi e sumgoji charɗiyeji kala to leydi Guinée Conakry ko lundiyankoɓe nayo goppita e mbadi liberté provisoire surveillé to leydi RD Congo catala bitegal OCS taw ko catal jeegal e Nations Unies ɓe mbaɗi rapport mabɓe ko fati kay e toɓoji jaaduɗi e yoolari camnoɗi e nder leydi he e lewru mars ha lewru mai tan ujunnaji ɗiɗi nogas gonɗu gonɗen ɗum to leydi Mozambique ko alkamisa hanki o leydi ndi sabbino dadiɓe ɓe zone Sadaka ma jetto nder leydi he kono ha e kikiɗe hande o hay dadiɗo goto so yettade toon habaruji men joolam jaɓeri ma jaa ha to leydi Arabie Saoudite to leydi Syrie ha to dawlaji tentuɗi Amérique bisimilla mone ketki hotondirte joni piren pacciren. ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safaruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadinɗo ɓalowal e danawal kala bawɗo listihara moƴƴuɗo longal bawɗo halwa joom istin jaaba ha timmi ceerno Djiby Sy ene safra rafiji kewɗi ɗe jiida cirol omo safra rafiji rewɓe ko wayno kista fibohom dogam sita rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe ɓe dorottaki kala ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓen rewɓe ɓe ellaji mumen dewani lawol e rewɓe kadi ronkuɓe resede sattiraɓe dewle no ceerno Djiby Sy ne yawra ɗumen no hannirta ni ceerno Djiby Sy ne safra worɓe fiɗaɓe ustoraɓe goragu ɓe galama ni walla ɓe mandi mumen moƴƴani ceerno Djiby Sy ene yawrani ɓen yawɓe yitade koye mumen ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum wonde o heeɓi o jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi hen fannu goto sa ƴetti ɗum fodde sappo e tati rafine yaltayma ha laaɓa fannu goɗɗo sa ƴetti ɗum fodde sappo e jeenayi rafine yaltayma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ene jogui usula e peggue pewnaɗe ɓeydoje ndenka e ɓeydoje arsigaji ceerno Djiby Sy heeɓi leɗɗe kese pulla omo jogui siroji pewnaɗi wonande ɓen yawɓe wadde éjaculation précoce e yawɓe usraɓe goraku kala omo yawri ɗumen nana fewna bawɗe neldede kala leydi e kala continent mo neɗɗo woni ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum kala jiɗɗo waɗnede listihar ɗaccata ko indema inde nene maɗa so ari o haalanma cika nder ɓerde ma o hooɗi ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kilineɓe mum kala garowo yo addoro to waɗori safaruji mum ceerno Djiby Sy ne jogui base mum e pharmacie mum to leydi Mali tawate ɗon ko miñi kon wiya Samba Sy numéro mum ko 00 223 90 22 84 71 so tawi noon ko kanko ceerno Djiby Sy base makko ne tawe nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to legal bitegal ne tek numéro makko ko 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy komo Allah luɓiri hande gandal mbaɗen dando faade makko
maître Adama Baldé ko gendiyanke ko safriyanke ko wittiyanke safriyanke safruji fina tawa maître Adama Baldé ne safra rafiji kewɗi ɗe jiiɗa cirol omo safra ɓen weddaɓe korte wonduɓe e dabaruji yanoɓe barogal eɓe koye mumen bahleti kala maître Adama Baldé ene yawrani ɓen ƴeewoɓe kayitaji ronkuɓe hebde kayitaji e jogdiɓe caɗele patron eɓe mumen ha ɓiriɓe caggal leydi kala maître Adama Baldé ene yawrani ɓen weddaɓe korte wonduɓe e dabaruji maître Adama Baldé ko pirowo koyɗi bawɗo ƴewgal moƴƴuɗo halwa maître Adama Baldé caggal nde waɗi tour du monde o arti o waɗi tour leydi Sénégal e oɗo saaha joni omo tawe to Mbacké e nder leegal bitegal Mbacké Dimbu waɗɗani daral baalimal ngal tawategal nder Mbacké maître Adama Baldé numéro ji makko téléphone wonande numéro ji bureau ji makko ko 33 837 18 81 so tawi ko numéro ji makko portable e WhatsApp ko 77 949 73 83 walla mbaɗa 77 351 77 23 maître Adama Baldé komo Allah luɓiri hande gandal mbadden danno faade makko kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone hoore bira sappo e jeeɗiɗi lewru morso hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho kabaruji men e ɗemgal pular ɗo e haalirde he ko musidɗo moon sehil moon haali Abouba to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono no mbiruɗen gardini kabaruji men koto leydi Mauritanie pudorɗen Sidi Wula Zahaf ko jagoɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aade kanko e gollidiɓe makko ɓe kolliri tigui aljuma hanki o ko temedere sappo go neɗɗo tawa ene gondi e mboroso coronavirus ɗum noon tawa kadi doggol ngol ko ni lelori geru ko neɗɗo goto mbut ko neɗɗo goto maqama ko neɗɗo goto mongel heeɓi yimɓe tato ɓogge ko yimɓe jeegomo to wiyete Kera Masena toon ko yimɓe jeeyo to wiyete Medredra ko yimɓe neɗɗo goto to wiyete Erkisa ko neɗɗo goto Rosso ko neɗɗo goto Attara heeɓi yimɓe ɗiɗo Nouadhibou ko 4K to wiyete Maqa to wiyete Mujiriya toon ko yimɓe jeeɗiɗo Sehil Babi ko neɗɗo goto Zoyrat ko yimɓe noyo ak juste ko yimɓe jeegomo heddiɓe ɓe koto Nouakchott noon leegal Sebha ko yimɓe tato Tafrak Zeyna ko nogas e tato neɗɗo Dara Naïma ko yimɓe nayo Teyareta ko sappo e jeenayyi neɗɗo Arafat ko yimɓe nayo Elmina ko neɗɗo goto e nder ɓe cellano ɓe kadi capanɗe nayo e jeeɗiɗo kepti cellal mumen ha no hannirta ni paati galleji mumen yimɓe joyo Kawrela Dialla leydi Mauritanie yaare ñalawma hande o dendagal windetiɓe doggol coronavirus koɓe nogas ɗiɗi ujunere ne fawi temedde capanɗe jeenayyi e jeetato e nder ɓen noon hen ujunnaji nogas e temedde joyyi capanɗe jeegomo e jeetato keptino cellal mumen ha no hannirta ni temedde joyyi e yimɓe jeetato Kawrela Dialla ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni jeena ha to Guidi Maga Sada Wula Trouad ko procureur de la république mo wilayamo Guidi Maga o hollori tigui aljuma hanki o wonde kay dadiɓe halfinaɓe nden ka e kisal falde Guidi Maga mbawino kay hetteptude e wadde démantelé réseau mawɗo no fewi taw ko réseau dartirniɓe ko fate traficade drogue ko ɓuuri hewde noon e nde ko ɓuuri hewde noon ɓe holliri tigui ko ɓuuri hewde noon e oɗo saaha joni koɓe kefti e ɗon ɗo taw ɓuuri hewde hen ko drogue mo hinde chanvre indien ɓe kolliri noon o haali de ɗon haalande noon ko saaha kay moɓe gonno e duppude oɗon moɓe gonno e duppude ɗiɗon produit ji tawa ɗi noon ko ɓuuri hewde mbiɗen ko drogue mo hinde chanvre indien wondude e butilaji sangara o waɗi haalande nde ɗon koye saaha kay moɓe duppanno ɗiɗon produit ji e tawtorede kay waɗimo noide waɗimo tawtede waɗimo Guidi Maga woni gouverneur falde Guidi Maga wondude e yimɓe hewɓe waɗɓe taw ko halfinaɓe ko fati en nden kam e kisala falde nde ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni
Mohamed wula hono momma wula bey bata on ko kolaɗo kuuɓal to ministére kalfinade ko fate ndema e nder leydi ndi aljuma hanki o noon o waɗi supervisé ko fati nuldugol 1.5 tonnes ɗum noon ko fati e awdele woni tigui taw ko awdele fina tawa ko wayno ñebbe en makka en ko wayno gawri ndemiri gawri feela e gueɗe paadi noon ɗum e podɗe en ɗum foof o neldama e nder jokli leydi Mauritanie e nder région ngaji ti ha tenti noon e ɗiɗo nokkuji taw ko tinaɓe ɓurɓe wawde remde e oɗo saaha joni ɗum noon neldama to hakkude leydi ndi e neldama kadi to worgo leydi ndi e ndegam kadi to rewo leydi ndi kala ɗum noon ko yidde kay hollirde e oɗo saaha joni ɗoftude kay miijo hoorejo leydi ndi hono Mohamed Cheikh El Ghazouani e yontere mayne nde e saaha jiddu makko ndi wonno to Trarza e nder falde Rosso o waɗin toon haalande makko tawa ngun jillu kadi ko wonno tigui ko fati e lansude campagne agricole hitande ujunnaje ɗiɗi e ujunnaje goho ɗum noon o waɗino haalande makko noon kanko hoorejo leydi ndi Mohamed Cheikh El Ghazouani woni yidde makko kay ko dendagal werlaji otoji ummotori caggal leydi ndimdi marchandise uji tawa kadi ko gueɗe ñameteɗe demeteɗe ko wayno liguimaji e fruit ji ummotoɗe caggal leydi ha tengti e leyɗele ummotoɗe taw ko leyɗele hoddiɓe leydi Mauritanie o yiɗi tigui yo ɗum nattu ha laaɓa saabu dendagal ɗen leyɗele ko jogui ko kala leydi Mauritanie ne jogui ɗum noon leydi Mauritanie foti ko sirguinade ha wawa jogade hoore mum ko wayno liguimaji e fruit ji kala natta jiggoyade e caggal leydi ha tengti noon taw kadi koye leyɗele hoddiɓe mum ɓe kolliri noon oɗo saaha joni yidde mabɓe kamɓene ko ɗoftade miijo hoorejo leydi ndi to ɗoftude kay ɓeɗo remoɓe guila kay to banggue jabbe guila to jabbere ha to coñal ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar leydi Mauritanie ha joni dow lawol ummade Nouakchott faade Nouadhibou dadiɓe halfinaɓe nden ka e kisal tawateɓe to PK 25 ɓe teeɓima aljuma hanki o sagata gorko goto ɓe tawrimo jogui kiloji 7 drogue on drogue noon umminoti ko ummi on drogue noon fano tigui ko Nouadhibou kanko teɓaɗo noon teskama tigui losgoji ɗi koleri o mari koto wuuro babaɓe e oɗo saaha joni noon losgoji nana jokki hen no fewi beele ne wawa andede kay dendagal réseau ɓe o gollotoɓe kala ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie ha joni aljuma hanki o 16 morso hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas goho hannena wulsidi ko jagoɗɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate nden ka e kisala leydi Mauritanie o bismima noon anno diansa commandant gardiɗo dadiɓe leydi France ɓe hinde Barkhane tawateɓe e nder leydi Mali hono biyeteɗo général de division biyeteɗo général de division Marc Contry on noon o bismi ɗum ko aljuma hanki o to bureau ji makko e nder Nouakchott lamorgo leydi ndi ene tawtora audience o noon hono général de brigade Ahmed Ben Aouf on ko commandant du 3e bureau de l'état major général des armées ene tawtora kadi ambassadeur joɗaniɗo leydi France e nder Nouakchott hono son excellence Robert Mouye e jewtidi noon ko juuti no fewi tawa yewtere mabɓe kadi ɓuuri yarude koto banggue kay jokkodiral moƴƴal hakkude leydi ɗe ɗiɗi woni leydi France e leydi Mauritanie ha tengti noon to banggue ndenka e kisala ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar hono no mbiɗen e gardini kabaruji men DGSN ko direction générale de la sécurité nationale ko halfinaɓe ko fate ndenka e kisa leydi ndi ɓe mbaɗi era mawɗo mabɓe no waɗi erago e jertinago fade dendagal Mauritanie naɓe eɓe gona kala tawateɓe nder leydi he wurɓe nder leydi he nde ndentoto no fewi ɓeydo rentade mbatta hakkillaji no fewi e téléphone aji portable ɗiɓe kutortoɗe ɓe jertini noon yimɓeɓe yo ndento lubde téléphone aji men e kala saaha walla tigui wadde hen yo neɗɗo lulde téléphone aji walla ti neɗɗo kala yo rento lubde téléphone aji mum walla tigui yo rento neɗɗo goɗɗo ƴetta téléphone ma hutorot tawa a tinani saabu ne wawi wadde hen gueɗe kamtoriɗe no fewi sikke ko an waɗi ɗum o waɗi erago kadi faade ɓene hewɓe kala saaha ittude puisuji men luɓo téléphone aji janani mbaɗa hen kutoro ɗum noon kadi joom téléphone aji yi yo mbattu hen hakkillaji men no fewi mbatta salade ɗum e yimɓe kadi yo ndento ɓene kala saaha sako wayno sehlima walla bande yiiɗe sodde puce woni tigui carte sim wiyama adda carte muɗum adda carte mum d' identité an taw ka sehil mum itta carte ma d' identité balla ɗum tigui mbaten wawa hebde sim e dow numéro ma d' identité o holli ɗum foof ko gueɗe gaddoje erreur aji no fewi saabu ɗo kay so téléphone mum wujjama walla so hutorima téléphone mum e mbadini moƴƴani ɗi fewani an joom carte d' identité o ko an tigui woni teɓeteɗo ɗum noon waɗi jeeyatango faade dendagal ɓen kala waɗoɓe ɗen gueɗe ne ndentoto no fewi beele tigui ɗum ɗon ɗen beele tigui ɗen Allah dan ɗumen e gueɗe kewɗe baɗi noon ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaɗen Abdoulaye Diouf Sarr ko jagoɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal AD kanko e gollodiɓe makko ɓe kolliri tigui wonde aseta hande o ko ujunnaje 3 e temedde 9 sappo joni neɗɗo kolkisa tumanoɓe yataw gondani e coronavirus
ñalawma hande o noon ɓe kolliriti ko ñalawma kulɓiniɗo no feewi to banggue rabaɓe mboroso coronavirus saabu ko ñalawma mo hono mum meeɗa yiyede nder leydi hen saabu kay nderaɓe na holkisaɓe hen ujunere e temettere capanɗe jeegom e jeegom neɗɗo tawama ñalawma hande o goto ko fiɗaɓe mboroso coronavirus to ɗum ɓetama to banggue pourcentage ene holliri tigui e nder temedere neɗɗo kala nder leydi Sénégal hen capantato e joyo piccalla capanɗe jeetati e goho woni 35,81% ko fiɗaɓe e nder ɓen fiɗaɓe noon hen temedde nayyi e sappo ina neɗɗo ko contact suivi woni wemodirnoɓe e wonduɓe rafi o temedde jeenayyi e nogas joyo ko cas communautaire woni hay goto mumen anda to ƴetti rafi o temedere capanɗe joyo neɗɗo kepti temedere capanɗe joyo neɗɗo kepti woni 154 neɗɗo kepti cellal mumen ha no hannirta ni paati galleji mumen yimɓe nogas e joyo ne tampi sanne ma ballite to banggue fofango yimɓe joyo kawrela diala leydi Sénégal ne yara e oɗo saaha joni capanɗe joyi ujunere e temedere capanɗe jeeɗiɗi e nayyo winditiɓe doggol corona hen capanɗe nayyi e tati ujunere temedere nogas e jeeɗiɗi keptiɗo cellal mumen ha no hannirta ni ujunere temedde sappo e nayyo ko hawrela diala e ñalawma hande o ko hedde juuɗe safroɓe taw ko wonduɓe e mboroso corona e nder leydi he ko ujunnaje jeegom e capantato e yimɓe ɗiɗo ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen e ndin mbaɗi ha joni Macky Sall hoorejo leydi ndi caggal nde o heeɓi rapport bulletin de santé ñalawma hande o ko fati e mboroso coronavirus o holliri hen fayre makko no feewi o holliri noon so leydi Sénégal renaki koɓe jogoɓe ruttade e kuuɗe ɗeɓe dokkuno e saaha kay nde ɓen pejjere arwaninde nde annuno leydi ndi o waɗi erago noon faade ɓesgu kala e oɗo saaha gonaɗo ha tengti noon e saaha julde tawa yimɓe hewɓe ko yiɗɓe jultoyde e nokkuji men nde yimɓeɓe ndentata no feewi so jaɓinima kay ne mbawa tigui yettude to banggue ya garta saabu kay anje cargol oɗon mboroso coronavirus jagorɗo makko noon kalfinaɗo ko fate ya garta autoji woni transport terrestre on waɗi tigui nodde service o nodde service noon ko fade dendagal ɓen ɗannotoɓe waɗa yoɓe tigui waɗa yaaha garta jultoyoɓe e joom orlo wetoji warlaji ɗi kala e joom garage uji koye mumen a fayi on rapport noon walla mbiyana on nodde service noon ko namdade wonande dendagal kala jolowo kay mbaɗo voyage la budda jomum waɗa cuumorgal mum guila kayto ummiɗo ha to paɗa ɗo cuumorgal ne heddo e hunukoma e kine maɗa beele kadi o liri kadi dendagal ɓen kala ko adi ko neɗɗo ne joola la budda kay waɗa produit ji taw ko gel antiseptique e juuɗe mum waɗande joom auto ji ɗin joom garage uji kañumen kala ko adi ko auto ne joole ma auto o lawƴe nder mum e bowol kala waɗe désinfecté woni tigui waɗe produit ji dendagal ñonkoto e microbe aji gonɗi hen kala beele tigui enen mbawa semmorde walla mbawa mayde ha no hannirta ni ɗum tigui woni koɓe ƴetti peeje oɗo saaha joni foof noon koye mbadi yidde kay haɓade cargol oɗo mboros coronavirus e oɗo saaha joni gonaɗo woni tigui saaha julde en ha joni kabaruji men e ɗemgal plateau leydi Sénégal jeen ha to wuuro witego sangue noon tawi nder nokku to wiyete notto diaw jobosa nokku ko élève goto janggannoɗo classe 5e année ko kañum tigui waɗi galɗe kamtorinde no feewi faade professeur mum jangguino ɗum école e saabu noon caggal kay ko luural ari hakkude mabɓe o ƴetti toufere simon walla mbiyen morceau toufere simon ɗum tigui woni ko fi jangguinowo professeur o e hoore tawa tinani ɗum noon ko caggal kay ko kanko élève janggoɗo 5e année o caggal nde o arde e mawni ko hebtude téléphone aji téléphone makko mo professeur o wanno saisi e saaha kawguela nde luural ari hakkude mabɓe noon ko ɗon tigui kanko élève o heeɓi cagdele o yalti boowal noon to o yalti boowal ɗo ƴetti toufere simon o tawi tigui professeur o ne jooɗi ko ɗon tigui o denkinuma toufere hoore professeur o gañimi hen gañande musa no feewi ko ɗon ƴetta nawato cuuɗe safridi e oɗo saaha yon ƴetti safruji mum heeɓi kadi kayida biteɗo certificat médical o holliri ɗon saabu mo ƴetta bababu ƴettudemo oɗon kayit certificat médical ko yidde kay yaade portoyde plainte oɗon élève badɗo ngal ɗon gueɗal kamtoringal no feewi ha tenti ɗon e oɗo saaha joni mo laamu leydi Sénégal dari kayno darde mum fonno dari lang haɓade dendagal violence uji woni tigui gueɗe kamtorinde mbaɗe ni baɗoje nder école aji ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jiyen ha to Kaolack jamma alkamis ene wiyata aljuma hanki o sanga 1h30 ko koninkoɓe faggude woni douane kañumen tiɓe tawateɓe to brigade Serigne tawateɓe brigade tawateɓe to pont Serigne Bassirou Mbacké ko kañumen tigui teeɓi e kañumen teeɓi médicament ji kewɗi taw ko faux médicament on médicament ji moɓe dangui noon on marchandise o hollirama tigui jaara mum ene qime ha capanɗe 6 millions taw ko France CFA caggal nde ɓe teeɓi marchandise o noon ko ɗon tigui joom ɓen noon taw ko waɗannoɓe convoyé on marchandise ko ɗon tigui naati e soyde keɓani nanguede kono marchandise o kam e oɗo saaha joni tawi juuɗe mabɓe ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar sen ummima kabaruji to leydi ha joni koto leydi Sénégal
ene teskama tigi e saha julde taske julde korkala e saha julde ene teska tigi accident ji de kewi ɓamtude hani no fewi ndara ɗiɗi hen e subaka hande o hollirama tigi ko bis goto kañum waɗi accident o noon waɗi ko sala Richard Toll hakkude wuuro witego Rosso Becco hakkude mum e Richard Toll ko ɗon tigui accident waɗi bis o noon yani ha ponoje ɗe koyni dowa bis o hoɗen keɓani noon hebde bilan so tawi kaye bilan ko fate accident o en keɓani ɗum so waɗi mayɓe walla gañiɓe ma en gartu hen so tawi en keeɓi ɗo ko ɓuuri labde en habaruji men e ɗemgal Pulaar senno mbima to Richard Toll koto leydi Mali paɗena to leydi Mali dadiɓe lafaji mbulaji woni casque bleu en tawa kadi koye fedde MINUSMA jeeya ɓe kolliri tigui e oɗo saaha joni e kala saaha eɓe tuufe ko fate e janguji ɗum noon ɓe kolliri e nder nde ɗo yontere wotere ɓe mbaɗama janguji ɗiɗi ɗuɗo jangu sakkitigu noon ko alkamisa ɓennuɗo ɗo ɓe mbaɗa ɗiɗon janguji e nder base uji mabɓe tawateɗi to rewo leydi ndi woni base mabɓe tawateɗo to Gawo to Tessalite ha to Menaka kala ɓe kolliri tigui ɓe mbaddama hen obiji hay sinno hay goto mayani hen hay goto gañaki hen kono kamɓe kolliri ɗum tengtin tan e oɗo saaha joni wonde ɓe gurtina no fewi e nder ndeɗo e nder yontere wotere ko nguɗo jangu waɗi tigui janguji ɗiɗi saabu kay ɓe kolliri idi yaɗede ko base mabɓe tawateɗo to wiyete Adel Hogot ɗon to Aguel Hotta toon noon ɓe kolliri on tigui ko obiji beddanoma toon ha waɗire matériel kewɗo bonɗo hen habaruji men to leydi Mali ha joni Amadou Dicko ko gollotoɗo yeyirde wotere o jibina ko guila 31 décembre 1984 to wiyete Colombani cercle d'union Ousmane Cissé jibina ko 31 décembre 1983 to tanka ene tawe tigui to tonka ene tawe nder siècle gundam Amadou Karañara on noon ko tefranke jibina ko hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe tati e goho hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e goho to wiyete Sévaré Oumar e wondude e goɗɗo ne wiye Amadou Dicko ɓeɗo kala e wonɓe darima yesso ñawoɓe tawa kadi ko tumaɓe kay ko fati e guyka nayyi e kadi walla ɓe hen tuma ko guyka nayyi heddi ɓe tuma tigui ko sodde ɗiɗon nayyi gujjaɗi woni ko wiyete receleur kamɓe kala noon ɓe darima yesso ñawoɓe noon Amadou Dicko o taƴanama ne lo duuɓi sappo e kaso kadi ne yooɓa amende million et 1 million 350 000 francs ko ɗum ko amende mo taƴanama yooɓa so tawi noon ko biteɗo Ousmane Cissé o noon taƴanama ne soke kaddi gurdam mum saabu kay on jaɓani tawtorede ñawore mum heddiɓe ɓe noon keeɓi kirigi fattangue wawde woppitede siftinde on noon ɓe gujjuno nayyi ɗi noon koye juuɗe biteɗo Oumar Diallo e balli mum ɓe caltino hen sappo e jeeɗiɗi holsere ɓe cuuɓi sappo e jeeɗiɗi holsere ɗum woni koɓe paltino hen ɓe nawi ɓe jeeyi ɗum wonno tigui guila 8 août hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mali ha joni jagorɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal ade o ɓayini tigui communiqué makko mo tonggode 500 ko fate e mborosa coronavirus tawa on communiqué ko aljuma hanki o ɓayini oɗon communiqué o holliri noon e nder ujunere capanɗe jeeɗiɗo neɗɗo kolkisaɓe ñalawma e nder waktuji nogas ne cakkiti ɗi ko hen jeegomo tan tawa ko fiɗaɓe coronavirus ɗum noon koto kala bankoro ko yimɓe ɗiɗo commune 4 hamba Bamako ko neɗɗo goto commune 5 ko yimɓe ɗiɗo commune 6 ko neɗɗo goto e nder ɓe cellanaɓe ɓe hen temedde capanɗe joyetato kepti cellal mumen paati galleji mumen hay neɗɗo goto noon ala mo rafi o yooɓi nder waktuji nogas nayi cakkitiɗi te nogas e goho noon ɓe cellani na antiri nder juuɗe antiri tigui e nder hôpital uji tawa hen ɗiɗo ene tampi sanne ma ballite to banggue fofango capan tati e goho wonduɓe mboros coronavirus ɓen noon antirani tawa nder galleji mumen e keeɓa toon safruji mumen hano hannirtini leydi Mali ne yaara sappo nayi leydi Mali ne yaara oɗo saaha joni sappo nayi ujunere temedde joyyi yimɓe ɗiɗo fiɗaɓe coronavirus e nder ɓen noon sappo e goho ujunere e temedde nayyi e nogas keptino cellal mumen hano hannirtini temedde joyyi e nogas jeenayyi ɗum woni ko hawrela diala ɓe kolliri kadi ko fate ƴettuɓe ñakkoji men eɓe jaara e oɗo saaha joni temedere capanɗe nayyi e jeeɗiɗi ujunere temedde jeetati capanɗe jeegom neɗɗo capanɗe jeegom e jeenayyi neɗɗo fuɗɗiɓe ƴettude ñakku mumen taw ko ñakku arwanigo so tawi noon ko ƴettuɓe ñakkoji mumen ɗiɗo kala woni dose uji ɗiɗi ɗe kala ɓen jettima capanɗe joyyi e tati ujunere ene fawi temedde nayyi e nogas jeetato neɗɗo jagoɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal ade ha joni ne jokki wadde erago fade dendagal ɓesgu leydi Mali kala e wurɓe leydi Mali ne mbawa tigui arde ƴetta ñakkoji men hano hannirtini ha joni
joni ko leydi Mali keddoɗen délégation taw ko délégation jeeyaɓe fedde union africaine witede CPS woni tigui conseil de paix et de sécurité tawi ko nden fedde union africaine ɓe mbaɗi noon jillu mabɓe gollal ngu balɗe nayyi nguna jillu noon ko aljuma ɓennuɗo ngu gasi ndara leydi he ɓe mbawi joddade noon e ardiɓe leydi ɗi laamu transition ɓe mbawi kadi joddade e ɓeɗon witeɓe yimɓe dawrugol woni classe politique caggal nde ɓe joddi e laamu ngu noon laamu ngu holliriɓe tigui nguɗon laamu transition ɓe kolliriɓe tigui wonde kay eɓe keddi e koɓe kalduno wonde kay ko fate dawa ko fate sumgoji sarɗiyeji e sumgoji hoorejo leydi tawa kadi ko délai nangganoɗo guila kay e laamu sabburu delguitago ngu woni tigui e mayirɗe lewru février hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar koto Guinée Conakry paɗena lundiyankoɓe nayo taw ko Guinée naaɓe cohnoɓe kay kire oɗo saaha kala taw ko jeeyaɓe landa lunda wiyete ka l'IFDG ka Sili Dalan Diallo ardi ɓe goppitama taw koye mbaɗi liberté provisoire kadi surveillé ɗum noon ko asata hande o ɓe keeɓi oɗon liberté provisoire surveillé ɓe jalti kaso kay taw beele ɓe mbawa hebde safaruji mabɓe saabu koye kamɓe nayo kala ko adi koɓe goppite hollirama tigui koɓe antirnoɓe cuuɗi cafriɗi ɓen noon nayo goni tigui oɗo biteɗo Ibrahima Chérif Ba e goɗɗo ne wiye Abdoulaye Ba e goɗɗo ne wiye Sellou Balde e goɗɗo ne wiye Ousmane Gamoula Diallo ko ɓeɗo nayo woni woppitaɓe oɗo saaha joni e mbaɗi liberté provisoire surveillé laamu ngu noon holliri condition gadana pawade mabɓe kay ko hay goto mabɓe fatano yaltude Conakry lamorgo leydi ndi so wona kay tintini laamu ngu ha laamu ngu wawi rokkude ɗum yamirore ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Guinée paɗen koto RD Congo woni république démocratique du Congo OCS ko OCS noon ko bureau de coordination de l'action humanitaire tawa kadi koccatala tawatengal e nder fedde loni woni fedde wota ko widdere ɓe ɓayini rapport mabɓe noon on rapport kay koko fati e toɓoji jaaduɗo yoolade bannoɗi nder leydi RD Congo tawa kadi koye lewru mars ha yetti lewru mai gonɗi mbaynoto ndu ɓe kolliri noon nder rapport he wonde ɗin toɓoji e ndu yoolade sabinoma ha sappo e jeegom neɗɗo wasi hen fittani mum no gasi jeegoma ujunere hoɗande derguitima hen wondude temedere capanɗe jeegom école e dispensaire uji kewɗi mbawino derguitade hen jaadi e wameji koto leydi Mozambique paɗen dadiɓe SADC woni communauté de développement de l'Afrique australe ene ponnoɓe kaldinoɓe kawrino kadi e laamu leydi Mozambique eɓe ton koninkoɓe mabɓe ɓen koninkoɓe noon ko fabade leydi Mozambique habtade pelle ceɓitiɗe ha tengti noon e nder oɗo région biteɗo Gabo Gabo noon hollirama ko alkamisa ɓennuɗo o ko nden tigui koninkoɓe ponno yettade toon kono hay oɗo saaha joni hay dadiɗo goto ala tawteɗo toon tawte toon tan e oɗo saaha joni ko dadiɓe tawa ko dadiɓe ɓe leydi Rwanda ɓe Paul Kagame nelduno toon fodde ujunere sagata ko ɓen tan tawate toon e oɗo saaha joni kabaruji men joolam jaɓɓeri koto leydi Arabie Saoudite paɗen ko asata hande sappo e jeeɗiɗi lewru juillet hitande ujunnaje ɗiɗi e jeenogas goho fuɗɗi tigui hijjore hikka hitande hikka nde 2021 hikka noon ko capanɗe jeegom ujunere neɗɗo tan taƴano yo waɗa wemgade e suudu kaaba ndu tawa ɗum hay ɓen capanɗe jeegom ujunere kamɓe kala koye nder leydi Arabie Saoudite ɓe jeeya ko temedde joyyi ujunere neɗɗo kañumen dépose no kayitaji mumen yidde kay jeeyede ɓeɗon capanɗe jeegom ujunere kono noon teskama tigui oɗo saaha joni laamu ngu kay gam haɓade kay cargol oɗo mborosa coronavirus ɓe mbawi uddude keeri mabɓe yoga e leyɗele tawa kadi ko leyɗele ɓe mbaddi keeri ɓe uddi ɗin keeri noon gam ɗum foof noon ko salade boros coronavirus ha hijjore nde ɓenna e dow jamma sinde on noon e kala hitande so tawi kay wonano e coronavirus ko million ngaji ɗiɗi e feccere neɗɗo ene kewno fottude to suudu kaaba to wadde hijjore mumen koto leydi Syrie paɗen aseta hande o Bashar al-Assad hoorejo leydi ndi waɗi prêté serment woni o wondi o jottima e jappere laamu taw kadi ngolɗo waɗi naybiwol makko woni 4e mandat komo jooɗo e jappere laamu kanko noon ko guila hitande ujunnaje ɗiɗi woni 2000 ko guila nden o waɗi jappere laamu ɗiɗo sumgoji noon manno ko guila nogas jeegom lewru mbe o heeɓi lewru mai 2021 o heeɓino e Ngane Sanga e nder temedere kala o heeɓino hen 95,1% ko ɗum tigui addimo e oɗo saaha joni o jooɗima yettima mandat makko nayaɓo musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ɗum ɗo wonno ko tongoɗen kabaruji men e ɗemgal Pulaar ɗo e haalirde he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal to ko musidɗo men sehil men miñi men Seydou Abouba kelkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.